E miɗo yewtude fii Almaami Boubacar Biro. Naam. Almaami Boubacar mo Almaami Umar. Naam. Mo Almaami Abdul mo Ba Demba mo Karamoko Alfa. Naam. Mo Almaami Seri. Naam. Ay min haalan ma ko waliyaaɓe Fuuta Jaloo ɓe renndunoo e Fuuta. Naam. Ɓe tawi Almaami Umar tori Allah. Naam. Yo Allah okku mo Abbasiyu Fuuta Jaloo. Naam. On tuma waliyaaɓe ɓen holli Almaami. Naam. Ɓe wi'i hiɗa jibina Abbasiyu Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe wi'i kono a defanay taalibaaɓe njeeɗo ñiiri. Naam. Hara si ɓe ñaamii ɓe luttinii. Naam. Hara min haalan ma kala sonnaajo ma mo ɓurɗaa yiɗde. Naam. Ko on jonnata ɓirtude ko taalibaaɓe luttini kon ɓe, on ɗon ɓirtana taalibaaɓe ɓen. Naam. Si on ɗon ɓirti, Naam. ko on ɗon jibinante Abbasiyu. Naam. Ko on tuma min haalan ma. Naam. Kañum Almaami ɓaa woni o nodditi taalibaaɓe njeeɗiɗo. Naam. O defani ɓe ñiiri ko ɓe ñaama ko ɓe luttina. Naam. On tuma min haalan ma o haalanaali sonnaaɓe makko ɓe hay gooto. Naam. On tuma ɓaa ɓe ñaami ñiiri ndin. Naam. Haa ɓe woɗɗini ñiiri ndin. Naam. Ɓe fottini wirtude ko ɓe gayni ko. Naam. Tawi noon jaari no ka galle Almaami Umar. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Kañum Almaami o ƴettoyi ɓirtude ko taalibaaɓe ɓirti ko. Naam. O jonni min haalan ma kañum e sonnaajo makko baataajo mo o ɓuri yiɗude o. Naam. O wi'i jaɓu ɓirtanaa min ɓe, ɓirtanaa ɓe hoɓɓe ndi ɓirtudi. Naam. Ko nden ñande baataajo Almaami on. Naam. O ƴetti ɓirtuɗi ɗin, o naɓi ka dooki. Naam. O tawi men jaari no jooɗii ton. Naam. No layɓa mirañ. Naam. O wi'i jaari, o wi'i ari ƴetta ndi ɓirtuɗi ɗo ɓirta. Naam. O wi'i min miɗo haari. Naam. O wi'i hay si mi haaraano min yo Allah dandan mi ɓirtande kiikalaare nde gosotaako. Naam. On tuma o ƴetti ɓirtuɗi ɗin o jonni nen jaariw. Naam. Nen jaariw min haalan ma ƴetti ɓirtuɗi ɗin o ɓirti. Naam. Almaami en seenoyi o tawi nen jaariw ɓirti ɓirtuɗi ɗin. Naam. Ɓaa woni o ɓirti ɓirtuɗi ndin. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. E Almaami on uggini haa huunde juuti lutti. Naam. O tawi huunde fof koyna Allah ko fenaande. Naam. O hollitoyi waliyaaɓe ɓe. Naam. Waliyaaɓe ɓe maaki. Naam. Jooni noon ko ɗum on ɗon Allahu lanɗo on hoddirno. Naam. Ko nden ñande min haalan ma. Naam. Ɓe rinɗiri nenen jaariw. Naam. Ɓe watti e kayboru Almaami Umar. Naam. Ɓaawo woni ɓe watti e kayboru makko. Naam. On tuma fof e teege ko nen jaariw atti ƴettude kon koye Almaami Boubacar. Naam. Ɓaawo woni lewru feƴƴiri nen jaariw, Almaami Boubacar anndi wondema lewru feƴƴiri mo. Naam. Ko piyooji tun wonano wareede. Naam. Ɓernde nden feccee. Naam. Yornee haa yoora. Naam. Ko ɗum nenen jaariw, ko ɗum o fewri Almaami Boubacar haa Almaami Boubacar jibina. Naam. E ɓaa woni Almaami Boubacar jibinaama. Naam. Tawi ɓiɗɗo seydiyanke jibinaani hono makko e jogaade sala. Naam. Ɓiɗɗo seydiyanke jibinaani hono makko e jogaade tundawal. Naam. Ɓiɗɗo seydiyanke jibinaani hono makko e min haalan ma e jogaade hito. Naam. Ko sabu ɓaa woni Almaami Boubacar woni o mawni. Naam. So o waɗii ɗo jooni hito. Naam. Si tawi wonaa e kulol fenaande. Naam. E kattude hito makko ngo no yaha wano kilo 6 ma walla 7. Naam. E ko nden ñande. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. E feƴƴi e Almaami Umaru. Naam. Min haalan ma ɓe ƴetti almamaaku ngu ɓe halfini Almaami Saadu. Naam. Ɓaa woni ɓe ndaaroyi, Naam. ɓe ndaaroyi e defte kañum Almaami Umar ɗe. Naam. Ɓe tawi wondema imaamu ko Almaami Umar ko wanno e Almaami Boubacar kon. Naam. Ɓe tawi fondo makko fof ko e Almaami Boubacar Biro wonno. Naam. On tuma ɓe holli baaba gooto ɓe makko ɓen. Naam. Ɓe wi'i so on weltindike. Naam. Fii Almaami Boubacar. Naam. Inchallahu Almaami Boubacar tetta e leggal daande mooɗon on fof mooɗon gooto gooto. Naam. Ko on tuma Almaami Boubacar kadi ɓaawo heɓi on sabu ɗon. Naam. O heɓi ngal nelal ɗon ko anndinoyi baaba gootooɓe makko ɓe, ɓe yii gunndooji baaba maɓɓe ɗin. Naam. Ko nden ñande Almaami Boubacar o dogi o soyni ɓunndu. Naam. O nanngi ton ñawndigal. Naam. Hakke on tuma ko Fuuta Jaloo ko ɓe ɗenƴi fii kanko Almaami Boubacar Biro. Naam. On tuma ɓaa woni Almaami Boubacar suuɗike jooni yehii ɓunndu. Naam. E himo ñawndoyaade ton. Naam. On tuma Almaami Sori. Naam. Hakke ko ɗenƴi fii kono Almaami Boubacar. Naam. E o toŋi loowande e nder Fuuta Jaloo fof. Naam. Kala ka o nani hawa loowande fetti e Fuuta Jaloo, o sikkay ko Almaami Boubacar Biro naatidi e konu. Naam. On tuma on ɗon hoore muɗum ko naatay ɗum misiide Timbo. Naam. Ma ɗum min haalan ma ko hippete laaɓa pos. Naam. E Teewi ma buutoori aray jooni naata e dingira ma. Naam. Hela na'i ma haray ɗa jogii tinkaaje, ɗa jogii noone ma e ko faanditorte. Naam. Tawa a suusataa. Naam. Ɗum fof ko masiibo Almaami Bubakar Biro. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, ɓaa woni kanko Almaami. Naam. On tuma min haalan ma o ñawndike ton haa o gayni ñawndigal. Naam. On tuma o noddi karamo karanko makko noddi mo. Naam. O wi ko arnoɗaa ɗaɓɓere kon a gayni heɓude. Naam. O wi jooni non ko honɗum faalaɗaa? Naam. Almaami Bubakar maaki mi faala hootude ka amen. Naam. On tuma karamo ko makko wi jooni non sago Allah sago ma. Naam. Hiɗa yaha ka mooɗon. Naam. Wo kono hiɗa hawji fii no yaarata ka mooɗon. Naam. Wo kono non jooni ɓaa mi ndaari mi tawi hiɗa hawji. Naam. Jooni non sago Allah sago ma. Naam. Ko ɓiɗɗo gorko darta heɓude kon fof Allah ni heɓude. Naam. Wo kono non wata yaaru ñalorma. Naam. Ko jemma tun yaarata haa ñande naatuɗaa ka mooɗon timmo. Naam. O wi sa yaari kala ka yaarɗaa a ñallal ngal fof ɗaɓɓo ka waalaɗaa haa tuma futuro heewi. Naam. Si woni futuro heewi. Naam. Ɗon e hoore subaka. Naam. O wi ɗon haray an e buruure nden ko haaju ma. Naam. O wi haa ñande tippuɗaa koyngal ma e timmo. Naam. Ɓaa woni min haalan ma kanko Almaami Bubakar. Naam. O yeddaani ceerno makko. Naam. O immi ɗon o gerdi non. Naam. Haa ñande o tuggunoo koyngal makko e Fuuta Jaloo. Naam. Ɓaa o naati Fuuta. Naam. O naati e 3 heures jemma. Naam. Tawi fewndo ɗon anna o fof ɗaanike. Naam. O hewtiri ka suudu yumma makko. Naam. Tawi yumma makko no fariri e baafal makko ngal faakalawal. Naam. O ari o waali ka tummbere tannde. Naam. Gatun no weƴƴitinoo ka ley jimbe ɗon. Naam. O weƴƴiti gatun kun ka hakkunde tannde himo wifitoo. Naam. Kanko Almaami Bubakar ka bi Allah tagi mo o fembaaki. Naam. Kanko e morɗi makko ɗin. Naam. Himo ɓorni doleke makko leppi. Naam. Himo wifitaade, himo taƴa foofaango. Ko o woni taƴude foofaali kono ko ɗum maƴƴini yumma makko ka o wonno huylaade ɗon. Naam. Ɓaa woni min haalan ma yumma makko maƴƴi ka ɓe wonno huylaade ɗon. Naam. On tuma ɓe ɓanti ɓe maaki ɓe udditi baafal ngal joyi. Naam. Ɓe tawi Almaami Bubakar no fallindiri koyɗe mum ka hakkunde tannde no waali ajjiti. Naam. Ko nden ñande yumma makko maaki. Naam. E ko an hombo ni? Naam. Almaami Bubakar ɓanti o wii ɗon neene. Naam. Ka o wiino ɗon neene findino kawtal ngal fof ɓe gooto lannditaaki si tawi woni Almaami Bubakar hewti ka. Naam. Ko nden ñande yumma makko tagi tami teege mum on. Naam. O maaki, "A Bakar, hanno nula e an wondema hiɗa arde. Naam. Fuuta fof Jaloo no habbori ma loowande. Naam. Ko hanno nula e an Bakar?" Naam. On tuma Almaami Bubakar maaki, "Neene." O wi, "Mi nulataa e ma wondema miɗo artude ko galle baaba." Naam. O wi, "Ɗum waawaa wonde neene." Naam. On tuma yumma makko maaki. Naam. O wi, "Awa hari miɗo wi hamdi mi yetti Allah." Naam. O wi, "Jaka kono ko mi wi ko wondema miɗo jogii ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo ko nafaani." Naam. O wi, "Ko sabu si tawi Almaami Saadu anndi wondema an Bubakar a naati hannde e Fuuta Jaloo. Naam. E hoore ma nde memay timbo." Naam. On tuma Almaami Bubakar maaki, "Neene." E ka ɓe yeddondiraynoo ɗon. Naam. Tawi o nani ngayuuri goo iwoyi ka iwata ari yani ka dingira yumma makko. Naam. Ngaari goo min haalan ma no ka dimbere dingira ton. Naam. Kañum feewi ngi yani e ngaari ndin. Naam. Renndi ndi fii e leydi. Naam. On tuma kanko Almaami Bubakar o maaki, "Neene, ko honɗum ɗi na'i gerata ka dingira?" Naam. On tuma yumma makko maaki, "Ah," o wi, "Min wata tertolan fii haala fii nagge." Naam. O wi, "Min ɓernde an yaha e nagge." Naam. O wi, "Accuno ɗo ko naati 100 mannge." Naam. O wi, "Hannde mi tanƴinaaki si tawi miɗo mari on mawɗi jowi." Naam. O wi, "Ɗum fof, piyooji ɗin ari heli." Naam. O wi, "Jooni non." Naam. O wi, "Jooni non," o wi, "Min ɗum ɓernde an alaa e muɗum." Naam. Ko nden ñande Almaami Bubakar o wi, "Honto ŋaali ba en woni?" Naam. On tuma o wi, "Honto pinkaaji an ɗen woni?" Naam. On tuma yumma makko maaki, "Goɗɗo suusataa uddutude loowande e Fuuta Jaloo. Naam. Ɗum fof ko bone Allah e maaɗa an Almaami Bubakar. Naam. Fuuta Jaloo fof no hadde e konngol gooto ɓe loowi habbi ma an Almaami Bubakar." Naam. On tuma kanko Almaami Bubakar, naam, ko kanko wiyetee tooñataa yaafotaako. Naam. O immi ɗon o yehi o tawi beewiiji liɓɓi ngaari ndin. Naam. No tuuɗi koyngal ɓaawal ngal. Naam. O falti finkaari makko ndin. Naam. O loowande makko yalte e yaasi. Naam. On tuma e hoore ngaari ndin ɗon. Naam. Kanko Almaami Bubakar o naati ka nder dingira. Naam. O taƴi bukkol peewinji. Naam. O noddi ŋaali ba. Naam. O wi, "Yaa yeetunoɗaa mi Almaami Saadu. Naam. So o nanii hawa loowande, naam, ko min Bubakar naati ka an jemma. Naam. Miɗo salmina ɓe lanndoo si tanaa alaa. Naam. Ko min hawri e kun kullun ɗoo ka dingira neene am." Naam. Ko nden ñande muɗum, Ɓaa woni kanko almaami. Naam. E woni min haalan ma kanko Ŋaali Ba. Naam. O haɓɓi ndimaagu makko haa ngu ɓuri takkateede nder reedu maggu. Naam. O tippi e baylo garagte booɗi, o jooɗi e hoore Maama Labbo. Naam. Ɓaa woni min haalan ma o fokkiti. Naam. E no Fuuta Jaloo ɓaa ɓuri kanko Ŋaali Ba o haalaali. Naam. No ɓe yiirunoo Mori Kebe. Naam. Ɓe anndi, ɓe lannditaaki so tawi woni Almaami Bubakar naati. Naam. On tuma kanko Ŋaali Ba. Naam. O diwi caŋe ɗen. Naam. O yehi haa ka tannde Almaami Saadu. Naam. O wi'i pullo am, o wi'i Almaami en maaki no salmine. Naam. Wo sa nani hawa nde lowande ɗo jemma. Naam. Wondema ko kanko hawri e kun kullun ɗo ka dingira yumma makko en. Naam. On tuma kanko Almaami Saadu o maaki nange maccuɗo on. Naam. Wiigol makko nange maccuɗo on. Naam. Tawi kanko Ŋaali Ba o yiili Mori Kebe. Naam. O piyi ngu janɗi ngu diwi caŋe ɗen. Naam. Ayi on tuma Almaami Saadu taway mo kala e maɓɓe no waɗi tambayi. Naam. Wano police waɗirta tambayi ni ka teson. Naam. E koneeli ɗi fof muɗum no rendi. Naam. On tuma e Almaami Saadu wi jokke mo. Naam. E hande o tawoyta pullo makko o. Naam. Koneeli ɗin watte e batte. Almaami Saadu iwtiri ɓaawo. Naam. Ko nden ñande kanko Ŋaali Ba, Naam. o yehi haa o tawi Almaami Bubakar Biro no tooli. Naam. O wi, "Almaami." Naam. O wi, "Mi yottinoyi nelal ma." Naam. O wi, "Kono miɗo ɓuri tanƴinaade." Naam. Si en wedditirike ɗo ko foti e fanɗude fof. Naam. O wi, "Koneeli Fuuta ɗin no ara jooni e ma." Naam. Almaami Bubakar maaki ɓe taway lan. Naam. O inni o, "Almaami, miɗo anndi koy." Naam. Miɗo weltindii ko woni o. Naam. O kono waton ɗumanno ɗon. E, inchallahu, mi accu ɓe fayda ɓe hewti ka ɓaawo kowle ma ɗo. Naam. Ko nden ñande kanko Almaami Bubakar o maaki. Naam. O wi ko mi wi ɓe taway lan. Naam. O wi kori Almaami a waɗe fii amen menen. Naam. Sina ɗum ay si ɓe hunnanaali on menen men ɓe hunnanay men. Naam. Ɓaa haray meɗen anndi ko onon ɓe woni ɗaɓɓude Almaami. Naam. Ko nden ñande Almaami Bubakar o awa haɓɓanan Mori Kebe. Naam. O haɓɓi ngu ngu ɓuri tattateede nder reedu maggu. Naam. Almaami Bubakar tippi e baylo garanke pooɗi mo. Naam. O jooɗi e hoore Maama Labbo. Naam. Min haalan ma o piyi ngu janɗe. Naam. Ɓaawo woni o piyi ngu janɗe. Naam. O yehi o ɗenɗondiri e konu e Almaami Saadu. Naam. Fuɗɗande ma e puɗal naange. Naam. Heɓi e mutal naange. Naam. Ene felindira e sori mo Almaami Bubakar. Naam. E ɓe felindira e Almaami Bubakar. Naam. Min haalan ma Almaami Bubakar dillaali e hoore ndimaagu muɗum. Naam. Ko e hoore Almaami Saadu saami e leydi. Naam. Ko nden ñande o teɓɓi hoore nden. Naam. O wi Ŋaali Ba hiɗon finnammi. Naam. Wondema ko ɗum ɗo e woni ko bonni Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande o ari o wi'i neene. Naam. O wi mi taƴi hoore Almaami Saadu. Naam. Ko nden ñande yumma makko wi, "A Bakar." Naam. O wi hiɗa jogondira. Naam. Ko jogondiri e Fuuta Jaloo. Naam. O wi hiɗa jogondiri e Fuuta. Naam. O wi ɗum ɗo ko, o wi o ɗo ko halfinaaɗo. Naam. O wi ɓe jogondirɗa ɓen, ɓen ɗon a jogondira e ay, ɓen ɗon araali e ma taw Bakar. Naam. Ko nden ñande Almaami Bubakar wi ɓaawo ɓe taway lan. Naam. Ko nden ñande, Naam. ɓaa woni Fuuta Jaloo ɓe ndaari ɓe tawi, Naam. wondema awa ɗum ɗo lanni hulɓinaade. Naam. Elle Fuuta wara gasata wonde e ɓaawo laamu. Naam. Beele lammine. Naam. E hille Almaami Bubakar Biro naati. Naam. Fuuta suusaali mo. Naam. Ɓe suusaali jikku Almaami Bubakar on. Naam. Himo hulɓini. Naam. Si o laamike, Naam. inchallahu fayda o re'indira e Fuuta Jaloo nde wootere. Naam. Ɓaa kanko e fojjeteeɗo alaa. Naam. Kala bonnuɗo hoore makko ɗum, hoore muɗum ko saamay ɗum e leydi. Naam. On tuma min haalan ma, Naam. Fuuta Jaloo ɓe ukkini, Naam. ɓe ɓanti, Naam. ɓe wi jooni noon ko honno waɗetee Fuuta? Naam. Ɓe wi jooni noon, Naam. ɓe wi hino Almaami Paate. Naam. Almaami Paate ko ben gootoojo maɓɓe. Naam. On ɗon min haalan ma ko neɗɗo wawɗo laamu. Naam. Min haalan ma ko neɗɗo annduɗo no ñaa yaarata. Naam. Si en lammini on ɗon, Naam. on ɗon ƴettay darnde baaba maɓɓe. Naam. E Almaami Umaru. Naam. Aray Fuuta Jaloo hetti hoore muɗum. Naam. Ko nden ñande min haalan ma, Naam. Almaami Abdul mo Almaami Umaru o ɓanti. Naam. O wi so lammini Almaami Paate. Naam. Hoore Almaami Paate ñallata ka woowi Almaami Bubakar no wuuri. Naam. Ko nden ñande min haalan ma, Fuuta ɓe hawti ɓe rendi. Naam. Ɓe wi wala, ɓe wi ko Almaami Bubakar dolni o. Naam. O wawata feƴƴitaade diiwaan o konon to Fuuta Jaloo. Naam. E menen, si men hawti men lammini Almaami Paate. Naam. Wawɗo mo follude sina Allah alaa. Naam. Ko nden ñande Moodi Abdul o maaki he, o wi awa gasi, o wi en fillondiray. Naam. Si en fillondiraali ka aduna ɗo. Naam. O wi wonno alqiyaama janngo. E si ko min atti o mayde on tawa eɗan haalanon mi. Naam. O wi hoore Almaami Paate ñallata ka woowi Almaami Bubakar Biro no wuuri. Naam. E ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓe inni wo a men ndaaray. Naam. On tuma ɓe inni wo awa ko Labe ɓuri wondude e janfa. Naam. Ɓe nuli e Labe. Naam. Ɓen tuma tawi Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima. Naam. Mo Alfa Saliou. Naam. Mo Mawdi Mamma Jammo hulata mo karamo ko Alfa mo Labe. Naam. Ɓe wi jooni non, naam, e ɓe wi Alman Faati, naam, ɓe wi ya ugginoɗa e Alfa Yaya Labe. Naam. On tuma o ugginoyi Alfa Yaya Labe. Naam. Alfa Yaya maaki mi nani. Naam. O wi jooni non miɗo faalaa. Naam. Ayi Labe ko feccere Fuuta Jaloo. Naam. Miɗo faalaa ya taarana meetelol langol. Naam. Ya wallu meetelol langol ñiiɓa e nder Timbo. Naam. Ko nden ñande Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima o maaki mi nani. Naam. O wi kono mi accu mi lanndo ma huunde wootere. Naam. E dow piiji ɗiɗi. Naam. O wi ko honto accuɗa Almaami Bubakar mo Almaami Umar? Naam. O wi mi accu mo ton. Naam. O wi meetelol ma no waawi ñiiɓude e Timbo on no wuuri? Naam. O wi hii. O wi ko waare wootere men pooɗi. Naam. On tuma o wi e Moodi Abdul mo Almaami Umar no wuuri? Naam. O wi hii. O wi ɗa waawi taarde meetelol ma e Timbo hara on ɗon kadi no wuuri? Naam. O wi on ɗon wata fii on ɗon wata deƴƴine Alfa Yaya. Naam. O wi ko honto accuɗa Sori mo Almaami woni? Naam. Ko sabu mo alaa Sori o soray. Naam. Ko sabu e Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe mara hono ɓiɓɓe tato. Naam. Ma walla ɓiɓɓe nayo. Naam. Min haalan ma mo Sori mo Almaami Bubakar. Naam. Fuuta Jaloo jibinaani hono makko, seydiyanke jibinaani hono makko. Naam. Moodi Aagi mo Alfa Yaya Labe. Naam. Kaalduyanke jibinaani hono makko. Naam. Alfa Abdurahmaani Koyin. Naam. Kulunnanke Balla jibinaani hono makko. Naam. E Kara Jallo mo Alfa Irayma Furgumba. Naam. Seeriyanke min haalan ma jibinaani hono makko. Naam. E Fuuta Jaloo mara hono ɓee ɗoo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, o wi ko honto accuɗaa on woni? Naam. Ko sabu mo alaa Sori bee o sora. Naam. O wi mi accu mo ton. Naam. On tuma kanko e Alfa o maaki. Naam. O wi jooni non mi nanii ko wiɗon kon. Naam. O wi kono mi jaɓii. Naam. O wi mi sikki onon e Timbo on haldi on fottani. Naam. Wo men haldi men fottani. Naam. Ko nden ñande kanko Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima. Naam. O nuli hakkunde Purtun e Saase. Naam. Dongora e Dombi. Naam. Maleya e Njolu hakkunde Tindima e Serima hakkunde Kasa e Saala. Naam. Fof piitondiri. Naam. O wi seydiyankeeje Timbo on. Naam. Ari noddugo en faabo. Naam. Yo wallu, no yo ɓe wallu en no taarire, no o taarira meetelel makko e Timbo. Ko honno wiɗon kaalduyaaɓe Labe? Naam. Ɓe wi ko saɗi makko ko tooli. Aywa. O nangi en baaba en nootike mo. Naam. Ko nden ñande kanko Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima o maaki. Naam. Jooni non mi nanii ko wiɗaa kon. Naam. An Almaami Paate. Naam. Kono non jooni hatta mi nula e Fuuta Jaloo. Naam. Min haalan ma mi uggino e maɓɓe. Naam. On tuma mi kanko Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima. Naam. O nuli e Timbo. Naam. Ɓe itti mokobaaɓe muɗum. Naam. Tawi mo Labe. Naam. O nuli e Timbi. Naam. Mokobaaɓe iwi e Timbi tawi mo Labe. Naam. O nuli e Teebu. Naam. Iwi e Teebu tawi mo Labe. Naam. O nuli e Maasi. Naam. O nuli e Koyin. Naam. O nuli e Buruuji. Naam. Min haalan ma o nuli e Kaala. Naam. O nuli e Sigon. Naam. Ɗum fof muɗum min haalan ma ari teyde. Naam. Tawɗo ɓe o inna wallen Almaami Paate. Naam. Ko Almaami Paate taari haray meɗen ɓaawo makko. Naam. E menen men mara Almaami sina Almaami Paate. Naam. Ko nden ñande Alfa Yaya mo Alfa Ibrahima o maaki. Naam. O wi awa jooni non. Naam. Ay ko fattu anndi ka falaki ñoƴƴante. Naam. Ko kanko tun anndi ka o ñoƴƴana Almaami Bubakar. Naam. O wi jooni non. Naam. Si en wallay Almaami Paate o taara laamu makko, o taara meetelel makko e Timbo. Naam. Jooni non mo kala e meɗen. Naam. Yo waɗu tambaay. Naam. Si woni on taari meetelel ngol. Naam. Mo kala e mooɓu konu muɗum. Naam. Yaha moggo kanko Almaami Paate. Naam. Ndun tabalde ɗen Timbo. Naam. Almaami Bubakar no wuuri. Naam. O taƴe hoore Almaami Paate so sen wattaani moggo makko. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, ɓe haldi ɗum ɓe fottani. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Kono e nder ko ɓe haldata ɓe fottana kon. Naam. Ayi mo Sori mo Almaami Bubakar. Naam. Himo wi'a wonde ma an kanko Almaami Bubakar himo anndi e ko Fuuta Jaloo woni. Naam. E ɓaa woni kono kanko Almaami Bubakar kanko o haajaaka. Naam. Kanko himo jenti ɗum haa ɓe inna wonde ma ɓe taarani e oɗo e nder Fuuta Jaloo. Naam. Himo fellitani hoore makko. Naam. O mara baaba gooto ɓantotooɗo. Naam. E nder Fuuta Jaloo wi'a no faalaa almamaaku ngun e Fuuta. Naam. E himo fellitani hoore makko. Naam. Sa nani Almaami Fuuta. Naam. Ko kanko Almaami Bubakar. Naam. Ko nden ñande min haalan ma. Naam. Mo Sori kadi no waɗi e ɗiɗi. Naam. Kono himo sikka wonde ma baaba makko no anndi, annda baaba makko annda Fuuta Jaloo lanni haɓɓude jamfa kan. Naam. On tuma ɓe immi ɗon. Naam. Ɓe ari Kuriya. Naam. Ɓe janngini Almaami Paate kaamil, ɓe kaamil on. Naam. Min haalan ma ɓe taarani mo ɗon meete almamaaku ngun. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. E tabalde nden digi. Naam. Ɓe suti e Timbo. Naam. Qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Decce gaysir dewal Samba Laabi yer jam ko teŋel la baamul Lingeeri. Naam. Mo adii ɓe ɓuraani cakkitiiɓe ñembi keɓaani. Naam. Ko Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓa woni min haalan ma tabade nde e diƴi. Naam. Kanko Alfa Yamo, Alfa Ibrahima. Naam. Kanko e konu makko ngun. Naam. E diƴi e Labe. Naam. Ɓe ari makko kanko Almaam Paate. Naam. Min haalan ma Alfa Ibrahima Fukumba. Naam. Ñiiwa to Seeriyaaɓe. Naam. Min haalan ma konu makko iwi Fukumba. Naam. Ari makko kanko Almaam Paate. Naam. Sayku Sali Ballamo Koyi. Naam. O acciti Alfa Ibrahima geɗal makko on. Naam. O ari makko kanko Almaam Paate. Naam. Ceerno mo Sibon. Naam. O ari makko kanko Almaam Paate. Naam. Min haalan ma Ceerno mo Buruuji. Naam. O ari makko kanko Almaam Paate. Naam. Min haalan ma Ceerno Abdourahmani mo Maati. Naam. O ari makko kanko Almaam Paate. Naam. On tuma ɓe jooɗii ɓe ɗumanni, ɓe inni wo tuppe, wo duɗɗe tabale ɗen. Naam. Wo Almaam Bubakar Bira, ay huunde alaa ko waawi. Naam. E meɗen e Fuuta Jaloo. Naam. So o ari o wi'i en hay jeññalli. Naam. Hiɗen tetta mo leggal daande. Naam. Watta e sookeeji Almaami Paate. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓa woni min haalan ma. Naam. Leeterji ɗin jonnitaama e Fuuta Jaloo. Naam. Wondema hanki nun. Naam. Ayi ko honɗum ɓuri mettude Almaam Bubakar Biro. Naam. Hiɓe ɓurtude non jooni ittaade Almaam Bubakar Biro meme. Naam. On tuma ɓe winnditi leeterji ɗin e Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe wi'i jooni. Naam. Hanki nun si tawi no wondema Almaam Bubakar no mari baaba, Almaam Paate no mari baaba gooto mo o ɗaɓɓita almamaaku ɗum e Fuuta. Naam. Hannde o alaa. Naam. Hanki nun si tawi no woni Moodi Paate ko o moodibbo. Naam. Hannde o woni imaamu Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande ɓe jonnindira non haa yumma makko nanoyi. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Yumma makko nangi teege mum on. Naam. O wi'i mi haalanno ɗum ɗo Bakar. Naam. Bakar fii ko e hunduko am. Naam. Annda neene ɗaynataa ɓiɗɗo. Naam. O wi'i kono non jooni hino ka mi wowlaynoo ɗo. Naam. O wi'i ayi awa ɓe lammini baaba gooto makko. Naam. Ko nden ñande. Naam. E kanko yumma makko o itti ɗon maccuɗo makko gooto. Naam. O wi'i yaa noddanoyaa mi Almaam Bubakar. Naam. Mi hollita mo non kuuɗe, mi anndina mo neene waawataa ɗayde ɓiɗɗo. Naam. On ɗon maccuɗo makko o immii ɗon. Naam. O yehi o tawi kanko Almaam Bubakar himo tooli. Naam. Hari o juulii fana. Naam. Himo wirdanaade fana. Goonga, Seydi Jallo, albarka. Naam. Himo jooɗii, himo wirdanaade min haalan ma fana o. Naam. Sa a nanii hawa jikkirol makko ngol, naam, a sikkay nde balanno fiyeede. Naam. Kanko maccuɗo on wari o tippi hoore makko e leydi. Naam. O wi'i pullo an, o wi'i yumma ma en no nodde. Naam. Almaam Bubakar yeƴƴiti. Naam. O taƴi wirdu makko on. Naam. O ƴetti jikkirol ngol, o mari ka jubbi makko hoore. Naam. O ñobbiti beleke makko on. Naam. O yehi haa ka dambugal neene makko. Naam. O wi'i neene. Naam. O wi'i mi nootike noddaandu maa ndu. Naam. Nden ñande yumma makko inna Abakar. O wi'i mi holluno ma ñande iwnuɗaa Urndu. Naam. Wondema neene ɗaynataa ɓiɗɗo. Naam. Wondema e Fuuta Jaloo. Naam. A gerdataa e Fuuta. Naam. A nanaali hawa tabarde nden Timbo. Naam. Ka a nanaali ko mi nani. Naam. Wondema hanki nun si tawno Moodi Paate ko o moodibbo. Naam. Hannde o woni imaamu Fuuta Jaloo. Naam. Hanki nun si tawno mo jogii baaba gooto mo gerda fii laamu ngun e Timbo. Naam. Hannde o alaa. Naam. Ko nden ñande Almaam Bubakar darii. Naam. Haa huunde juuti lutti. Naam. A sikkay ko an ƴetti kiɗɗuran ndiyan hiɓɓi e makko. Naam. O taƴi foofaango. Naam. O maaki, neene. Naam. Wi'ee Fuuta ɗaynii Paate. Naam. Paate tawata min Bubakar mo jaari miɗo wuuri. Naam. O wi'i Fuuta ɗaynii Paate neene. Naam. Ko nden ñande kanko Almaami. Naam. O nuli e mo Sori. Naam. O wi'i yaa adduna, o yehi noddanoyaa mi Sori. Naam. Ko nden ñande ɓe immii ɗon, ɓe yehi ɓe noddoyi mo Sori mo makko. Naam. Sori mo Almaam Bubakar. Naam. Ɓiɗɗo Seydiyanke jibinaani hono makko e moƴƴude ŋari. Naam. Sori mo Almaam Bubakar. Naam. Ɓiɗɗo Seydiyanke jibinaani hono makko e rawnde ñiire. Naam. Sori mo Almaam Bubakar. Naam. Ɓiɗɗo Seydiyanke jibinaani hono makko e suusude reedu. Naam. Sori mo Almaam Bubakar. Naam. Ɓiɗɗo Seydiyanke jibinaani hono makko e wawde lasiraari. Naam. Ko nden ñande, naam, ɓaawo ɓe noddoyi mo Sori. Naam. Mo Sori ari dari yeeso Almaam Bubakar. Naam. Almaami maaki, e Sori, a nanaani ko mi nani? Naam. A nanaani ko neene am maaki? Naam. Wondema ɓe lamminii Paate. Naam. Ko honɗum wiiɗaa e ɗum Sori? Naam. Ko nden ñande mo Sori o maaki. Naam. O wi, a baaba, o wi min mi annduno Fuuta jarfike en ko hinaa hannde. Naam. Ko hin on tuma kanko mo Sori. Naam. Ɓaa o tawi gite Almaam Bubakar wa'i wa yoolorde naange. Naam. On tuma o wi, baaba. Naam. O wi ko ko mi yii ɗo. Naam. O wi waɗa ko ƴeftitiranten hawjere. Naam. O wi ruttee ka galle mon. Naam. O wi min kadi miɗo ruttaade ka am. Naam. O wi si tawi woni Allaahu Lanɗo waɗi. Naam. Huunde fof ko mi yii e nder jemma on. Naam. O wi mi aray mi watta e sookeeje mooɗon. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, Sori mo Alman Boubacar, naam, ɓaa o yehi ka makko, naam, o fewti Rabbu samawati wa ma fil ardi on. Naam. Min haalan ma hakkunde makko e Allah ko rido. Naam. Ɓaa Allahu lanɗo on, naam, holli mo ko hollata mo kon. Naam. O inni ɗon o ari haa ka dambugal, naam, e baaba makko. Naam. Alman Boubacar maaki Sori. Naam. Ko honno yiiɗaa hanki e nder jemma o? Naam. O Sori ɓanti o wi, ha baaba. O wi ko ko mi yii ɗo. Naam. O wi geɗe no satti baaba. Naam. O wi ko sabu ko wallaaɗo o booli. Naam. O wi si mi ko ko mi yii. Naam. Si enen kadi en dogaali ɗaɓɓoyen konu. Naam. O wi si en dartike Fuuta fewndo ɗo tun ɓe waawa en baaba. Naam. Ko nden ñande, naam, kanko Alman Boubacar on ɓanti. Naam. O wi Sori wi kan an a dogay baaba gooto ma. Naam. O wi min wata yeeto lan mi dogay baaba gooto am mi ɗaɓɓoya konu. Naam. O wi fii tun mi felaama de Sori ko a ɓii taaraajo. Naam. O wi immo yeeso an Sori. Naam. Ko nden ñande, naam, e kanko Alman Boubacar, naam, hakkee ko o seytini, naam, ko ko mettini ngol konngol mo Sori. Naam. O wi Sori, o wi bi jahiril Mustafa. Naam. O wi hara ɓiɓɓe no wattitete noon hannde. Naam. Mi wattitete noon e moode aji mo Alfa Yaya Labe. Naam. Ko nden ñande mo Sori o ɓanti. Naam. O wi awa almaami. Naam. O wi mi anndinte mo alaa Sori o soray. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Qul jaa'al haqq wa zahaqal baatil, innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Jecce gaysir dawal Samba Laam yer jam kotte ngel baamu Lingeeri. Naam. Ɓaa woni kanko mo Sori o ruttitike e galle makko. Naam. O mooɓiti awluɓe makko. Naam. O wi moodi. Naam. O wi aree ɗo. Naam. O wi hannde. Naam. O wi min haala ma. Naam. Ɓe fattinii lan hannde. Naam. On tuma o mooɓiti ɓeynguure an. Naam. O wi almaami fattinii lan hannde. Naam. O wi kono mi anndinay hannde Alman Boubacar. Naam. Mi anndinay Fuuta hannde. Naam. Wonde mo mo alaa Sori o soray. Naam. Mi anndinay Alman Boubacar. Naam. Mo alaa Sori o soray. Naam. O wi mi ƴeewata ko hakkunde makko e Fuuta Jaloo hannde. Naam. Goonga. Goonga, albarka. Mi weltike. Ko nden ñande muɗum. Naam. Qul jaa'al haqq wa zahaqal baatil, innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Jecce gaysir dawal Samba Laam yer jam kottu ngel la. Naam. Baamu Lingeeri. Naam. Ɓaa woni Sori mo almaami. Naam. O mooɓiti awluɓe makko ɓen. Naam. On tuma awluɓe gawlo makko noddi mo. Naam. O wi wata waɗ ɗum Seydi Bari. Naam. O wi wata tewto ko bemma haalanay ma. Naam. O wi bemma ko e wulde muɗum ɓernde. Naam. Barka, barka. O wi bemma ko e wulde muɗum ɓernde. Naam. O wi ko e ɗum bemma en woni. Naam. O wi wata tewto ko bemma haalata. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. On tuma kanko mo Sori o ɓanti. Naam. O wi ben an feeta. Naam. O wi ɓe haangaaka. Naam. Si ɓe innanmi wondema. Naam. Si tawno ɓiɓɓe no wattitete noon hannde. Naam. Ɓe wattitete lan e moode aji mo Alfa Yaya Labe. Naam. O wi mi anndinay hannde baaba. Naam. Mo alaa Sori o soray. Naam. Ko nden ñande kanko mo Sori. Naam. O nuli min haala ma e konu e almaami Paate. Naam. O wi janngo. Naam. O wi si naange ngen heddii sogonaaji 2. Naam. Yo Fuuta Jaloo, kanko e Fuuta Jaloo yo ɓe fotto e peteeji ka. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. Hari ko bujju mo Sori ngun. Naam. E Mori Kebe. Naam. Bujju Almaami Boubacar ngun. Naam. Ko kanji ɗiɗi tonngodi nokku ngootu. Naam. Si Sori mo almaami wi'i sara. Naam. Ko timmata 100 maccuɗo tippa e hoore muɗum e leydi. Naam. Wi'a mo naamu Bari. Naam. O wi'i addanay lan ndimaagu an ngun. Naam. Ɓe addoyi ndimaagu ngun. Naam. O haɓɓi ngu, ngu ɓuy teddete tende reedu makko. Naam. Kanko mo Sori mo almaami. Naam. O noddi rewɓe makko ɓen. Naam. O ndaari baalaaje lebbi. Naam. O wi'i mi alaa yaalde wa si tawi miɗo artude. Naam. O wi'i kono noon. Naam. Ari kono hari o yeetike gawlo makko on. Naam. Wondema wonaa wonde o liɓete fetelji ka. Naam. O wi'i o acciday tun woni Almaami Boubacar taw e koneeli Fuuta ɗin. Naam. O anndina Almaami Boubacar mo alaa Sori o soray. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni o leetere yottitoyde e Almaami Paate. Naam. Fuuta Jaloo ɓe renndi. Naam. Ɓe holli Alfa Yaya, Alfa Ibrahima. Naam. Alfa Yaya maaki. Naam. O wi'i Sori ko goreejo ɓiɗɗo am. Naam. O wi'i mi haɓidataa e Sori. Naam. Miɗo jogii haɓudude ko baaba makko. Naam. O wi'i yo hewtu on Fuuta. Naam. O wi'i Almaami Paate. Naam. O wi'i bi jahiril Mustafa. Naam. O wi'i sa westidike noon e Sori. Naam. O ƴetta o taƴa e hoore maa nde o watta e junngo baaba makko. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. E kanko Sori mo almaami. Naam. O haɓɓi ndimaagu makko ngun, ngu ɓuy teddete dende reedu makko. Naam. O tippe baylo garanke foori mo. Naam. O ƴeeŋi hoore Maama Lappo. Naam. Gawlo makko noddi alaa gaynaako. Naam. Yaaturaaki maani ma Samba Defa remata Aali Joolu Buraamu. Naam. Pamarel Caakaari Supale Sala Gaari Jinnge e Gomɗe. Naam. Sa Nuusi e Maaliki Si. Naam. Nuusi ko ɓe almaami Sori. Naam. Baya Si ko ɓe Ba Demba. Naam. Taani Foodu e Seere e Foodu e Seydi. Naam. Ɓaa woni hakkunde makko e koneeli almaami. Mam Paate ɗin. Naam. Woni yara ayni hakkundeeji maɓɓe. Naam. Woni tiinde e taasande. Naam. Ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu. Naam. Iwi e puɗal naange. Naam. Heƴi e mutal naange. Naam. Hiɓe fillindira e solme Almaa Abubakar. Naam. Ɓe ronku liɓude Sori ka Almaa e hoore ndimaagu makko. Naam. Ko nden ñande. Naam. E mo Sori ɓanti. Naam. O ndaari gawlo makko. Naam. O wi'i Farba, Farba wi'i mo naam. Naam. O wi'i bi jaahiri Mustafa. Naam. O wi'i hara ɗum hara wonaa ko baabam fattirnoomi kon hannde. Naam. O wi'i mi naɓayno hoore Almaam Paate nde mi watta e sookeeje makko. Naam. O wi'i kono mi acci ɓe baaba e Fuuta Jaloo taw mi ndaara. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Mo Sori. Naam. On tuma o wi'i Farbaajo makko on. Naam. O wi'i miɗo yenude. Naam. O wi'i kono bi jaahiri Mustafa. Naam. O wi'i Fuuta suusataa lan ɓadaade. Naam. Faa haya ɓe anndi wonaa ɓural maɓɓe liɓimmi. Naam. O wi'i kono wata aanu Farba. Naam. Ko anndingol tun Almaa Bubakar. Naam. Faa miɗo anndi si Almaa Bubakar tawaama jooni e Betel Diga. Naam. Inchallah o huccay jooni gonngal. Naam. So o ɓanti ko yi'aani Sori mo makko. Naam. O huccay jooni e gonngal. Naam. Waɗay ko mi wi'noo ko yo min dogu men ɗaɓɓoya konu. Naam. On tuma kanko mo Sori, naam, o yewti ka hoore ndimaagu makko, naam, o yani e leydi. Naam. On tuma ɓe inni Sori liɓaama. Naam. Sori liɓaama. Naam. Kono e fof Sori liɓaama on. Naam. Ɗum ɗon fayda yimɓe ɓen no darii no ewnaade wa ni hakkunde ɗo e ka layni. Naam. Min haalan ma gooto suusataa ɓattaade. Naam. Gawlo makko no jooɗi e hoore, no jooɗi ley koyɗe makko. Naam. No askina Sori. Naam. On tuma ay conndi no luuɓa Almaa Bubakar. Naam. Hakkee ko conndi ndin luuɓi e Betel Diga. Naam. Conndi ndin no waali e naange nge. Naam. Min haalan ma ko. Ko nden ñande muɗum, naam, e kanko ɓaa woni kanko hoore kaydiijo on o yalti. Naam. Almaa Bubakar maaki ko honɗum wonɗaa gerde ɗon? Naam. O wi'i ko miɗo e piide sabarde ɓe mi waawataa maɓɓe min tun. Naam. O wi'i miɗo piide ɗi sabarde. Naam. Mi anndina wonde ɓe jullaaɓe keewɗi. Naam. Wonde ma naati e keewɗi. Naam. Almaa Bubakar o yehi ka fewndo geeƴe. Naam. O aditi ton hay salliijo on. Naam. Kanko kadi himo joginoo ko o yoɓa. Naam. Wo himo ruɓɓudira o yoɓa kenen. Naam. O anndiike wondema ko si mokobaaɓe ɓen hewtiti. Naam. Min haalan ma. Naam. E ɓe juuli geeƴe on ɓe salmini. Naam. O hunoo hoore laawol hara ko mokobaaɓe ɓen ƴetti mo ɓe naɓi kanko. Naam. Ko nden ñande kanko Almaami, naam, ɓaa o naatii ka nder juulirde ɗon, naam, o immitoo darike, naam, sala makko on tuggoyi ka tiba dow. Naam. Ka muɗum, naam, haa waɗi ɗum yani. Naam. On kadi o yehi o darii ka kankulal. Naam. O noddini geeƴe ɗe. Naam. On tuma kanko kadi nden ñande kanko kadi ko tawi ngesa makko woni ɗon yalti. Naam. O juulaani bana. Allahu akbar. Naam. O naɓi Faatiha on haa e hakkunde. Naam. O waɗi e ley ndenndi gite makko. Naam. O fuɗɗi ka hondu teppere. Naam. O ndaari haa ka tummbere hoore. Naam. O tawi jubbi Almaa Bubakar ɗi no tuggoyi ka tiba dow. Naam. O wayraano ɗum ka nder juulirde ɗon. Naam. Salli ñobbaali guri ngi ka wonnoo ɗon. Naam. O rewtiri ka o ardunoo ɗon. Mokka. Awa, ko nden ñande. Naam. Ɓaawo o rewtiri ka o ardunoo ɗon. Naam. On tuma mokobaaɓe ɓen hajji salli no furtoo ka nder juulirde. Naam. Ɓe wi'i, "E salli, kori jam?" Naam. O wi'i, "Ko doginol ki mi yarnoo hanki." Naam. O wi'i, "Ɗum memmiri a ko kunni hannde mi bonna ka juulirde." Naam. O wi'i, "Hannde mi yoɓitiroy wo ka nder suudu am." Naam. Salli yaari ɗon. Naam. Mokobaaɓe ɓen ɓe ari. Naam. Min haala ma arɗo wo no weedude. Naam. Ka binde jaami'u haa tuma almaami julnoowo on ari. Naam. Almaami on kadi aroyi. Naam. Min haala ma no ɓorni doleke leddi. Naam. Mo ƴetti fuke on taari ka daande. Naam. O naatiri ka almaami naatirta ɗon. Naam. O wi'i himo ruƴƴa. Naam. Kan kadi o naɓi darnde wootere. Naam. O yi'i mbodo Almaami Bubakar on ka miiraabu juulirde nden. Naam. O ɓantoyi ndeya darnde. Naam. E o yi'i ɗum no yiññoo ka miiraabu juulirde nden. Naam. Kanko almaami on kadi o yurni. Naam. O fuɗɗi ka hondu teppere. Naam. O ndaari haa ka tummbere hoore. Naam. O tawi sala Almaami Bubakar on no tuggoyi ka tiba dow. Naam. O wayraano ɗum ka nder juulirde ɗon. Naam. Kanko almaami on kadi o kalkili. Naam. Wonde ma jooni Allah ittoyi malaykanke ko habbooɓe ka nder juulirde ton. Naam. O wi'a tun Allahu akbar, tette mo leggal daande. Naam. Almaami kadi ñori kamara mum on. Naam. O siwoyi teŋe ɗen. Naam. On tuma mokobaaɓe ɓen hajji almaami kadi no furtoo ka nder juulirde. Naam. Ɓe wi'i, "E kere almaami ko jikirol ngol yejjiti ɗon?" Naam. O wi'i, "Wonaa jikirol mi yejjiti. Naam. Hiɗon anndi ko mo mi ɓuuri. Naam. Horñitira no immi ɗo hannde, hatta lontino goɗɗo hannde ko julla." Naam. O wi'i, "Min mi henta jullude hannde." Naam. Ko nden ñande, naam, mokobaa naatuɗo woo no yaltude. Naam. Moko ba naatuɗo o no yaltude alaa haalande ɗimmo mum. Naam. Moko ba yaltuɗo o no, e naatuɗo o no yaltude alaa haalande ɗimmo mum. Naam. Alma Abubakar juuli ko o juulata. Naam. Haa o gayni ko e wuuɗe mum kon. Naam. On tuma o naari ndi junngo makko nano. Naam. O yi'aani gooto ka nder juulirde. Naam. O yi'ay fijirɓe no kidi kidi no furto o yalta. Naam. On tuma o ndaariri ni ñaamo makko kadi. Naam. O yi'aani gooto ka nder juulirde. Naam. O tawi le waɓɓuto Allah o beele juule. Naam. E ko nden ñande kanko almaami o immi o dari. Naam. O wi Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Naam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Naam. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salatu, Allahu akbar. Naam. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Ka o lannitayno ɗum. Naam. Hakkunde misiide nden. Naam. E ka Alfa Mallaho. Naam. Ko kilo 6. Naam. Ko darni darnaandu ɗum kon. Naam. Ɗum himmiti Alfa Mallaho ka tummbere danki makko. Naam. Ko nden ñande. Naam. Tawi sonnaajo makko on faati. Naam. Ko fuɗɗi huylaade. Naam. On tuma kanko Alfa Mallaho o immi o jooɗii ka tummbere danki o silsili laabi tati. Naam. O mbaɗɗi Faatu. Naam. O wi'i Faatu, Faatu wi'i mo naam. Naam. O wi'i immi jooɗoɗaa. Naam. Kanko Faatu immi o jooɗi. Naam. Ko nden ñande o wi'i, e a accanay lan hakke ko mi fennu maa kon. Naam. O wi'i goɗɗum hinnitike lan ɗo e noppi am. Naam. E misiide nokkel kaari. Naam. O wi'i si tawi woni Alma Boubacar no biro mo Kimbo o no wuuri. Naam. O naati e kew. Naam. O wi'i pellete ko kanko ɗum. Naam. O noddi maccuɓe ɓe. Naam. O wi'i yaltinee tabale ɗen 10. Naam. O wi'i ceebu heɓii koɗo. Naam. Ko nden ñande ɓe yaltini tabale ɗen. Naam. Ɓe tappi kirkiri on. Naam. Min haala ma hay huunde alaa nanaade. Naam. Alma Boubacar kadi. Naam. O juuli haa o salmini. Naam. Himo naɓata baaɗiyati saaliyati makko. Naam. O nani hawa o kirkiri tabale. Naam. O anndi le wondema konngol makko ngol yottoyke ka Alfa Mallaho. Naam. Ko nden ñande Alma Boubacar. Naam. Ɓaawo o naɓi baaɗiyati saaliyati makko ngol timmini. Naam. O maaki nden ñande o wi'i hara miɗo wondunooɗo e gawlo am. Naam. O wi'i on tigi mantayno lan. Naam. E ko nden ñande kanko Alma Boubacar o maaki. Naam. O wi'i woy anndeede. Naam. Woy anngal anndeede. Naam. Wo mo anndaa mo o tampi. Naam. Mo anndaa ka o tampi. Naam. Wo ndikka anndeede tampa di anngal anndeede. Naam. Si neɗɗo wuuri o anndaa tan ɗo maayo o maayo hakkataake. Ko nden ñande. Naam. Yillaaɓe ceebu ɓen. Naam. Ɓe jaari ɓe jaɓɓi mo kanko Alma Boubacar. Naam. Ɓaa woni ɓe jaari ɓe jaɓɓike mo. Naam. On tuma ɓe yehi ɓe mottiniroyi. Naam. Ɓe ari ɓe wi'i almaami, naam, Alfa Laho. Naam. Miɗen heɓi ɓujji hasaaba kaari. Naam. Maafe almaami. Naam. Miɗen heɓi min haala ma dimari hasaaba kaari. Naam. Maafe almaami. Naam. On tuma ɓe holliti Alma Boubacar. Naam. Alma Boubacar o moosi. Naam. O maaki, aha, keebu. Naam. O wi'i hiɗon jogii kosan. Naam. Hiɗon jogii nebbam. Naam. Hiɗon jogii dammol. Naam. Hiɗon jogii nagge. Wata Allah sonndi on e jawdi keebu. Naam. O wi'i kono wonaa ɗum mi ari doomere ka mooɗon. Naam. Ko ari, ko addimmi ka mooɗon e ngal. Naam. Ko yo nattan ka an. Naam. Min haalan ma Fuuta no janfiimi. Naam. Ɓe lammini paate. Naam. Ɓe raɗiimi ka galle an. Naam. Ko addimmi ko yo nattan ka an keebu. Naam. Ko nden ñande. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. Keebu yillaaɓe ɓen ɓe hollitaama ɗum. Naam. E on tuma ɓe holli Alfa Mallaho. Naam. Ɓe wi'i jooni menen kadi meɗen accunoo mawɓe. Naam. Haa men yaha men yottintina e mawɓe amen ɓen. Naam. Ɓe nuli e Ceerno Abdou, ɓe nuli e min haalan ma e Moddulla Boobo. Naam. Ɓen Alfa Ibrahima Boola. Naam. Ɓe inni Almaami Boubacar naati e keebu. Naam. Ko on tuma min haalan ma mawɓe keebu ɓe fof. Naam. Min haalan ma ɓe mottondiri. Naam. On tuma ɓaa woni ɓe mottondiri. Naam. E ɓe ari ɓe tawi Alfa Mallaho. Naam. Ɓe huni hoore laawol. Naam. On tuma ɓe huni ko ɓe addani Almaami Boubacar. Naam. Almaami Boubacar maaki wonaa ɗum mi ari ɗaɓɓe, wonaa jawdi mi ari doomere ka mooɗon keebu. Naam. E ko o du'anii ɓe. Naam. Ko ɗum waɗi si pullo keebu seesta e jawdi haa ñande maati o feeñi. Naam. E ko du'aawu Almaami Boubacar ɓe woni. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Yillaaɓe keebu ɓen. Naam. Ɓe noddi Alfa Mallaho ɓe inni men nanii ko Almaami Boubacar. Naam. E huni hoore laawol e amen kon. Naam. Jooni ko jaabagol mo men ari. Naam. E men weltike e fii makko. Naam. Ko saɗi makko ko toondi. Naam. Ko iwi ka makko, o ari ka makko. Naam. E ɓe wi'i hollan men Almaami Boubacar. Naam. Men woodi haa men fawi junngo amen e suudu Kaaba. Naam. Si men tippo hannde teppere amen e misiide Timbo. Naam. Meɗen taƴa hoore Almaami Paate men watta e sookeeje makko. Naam. O wi'i Alfa Mallaho lanndo mo si tawi no henani mo. Naam. Almaami Boubacar o moosi. Naam. O maaki, aha, keebu. Naam. O wi'i ko ɗum tigi mi ari doomere ka mooɗon. Naam. O wi'i sabu keebu no waawi kaafa. Naam. Keebu no waawi ndagawal. Naam. Keebu no waawi teppugol banu Aadama. Naam. O wi'i ko ɗum tigi mi ari doomere ka mooɗon keebu. Naam. E ko nden ñande. Naam. Ɓe yehi ɓe bundi ɓe ari. Naam. Ɓe wi Alfa Manna o. Naam. Alfa Manna o maaki naam. Naam. Ɓe wi hollan men Almaami Bubakar. Naam. Men wondi haa men fawi junngo amen e suudu Kaaba. Naam. Si men tippo hannde teppere amen e misiide Timbo. Naam. Meɗen taƴa haya e hoore Alfa Ibrahima Kukumba men watta e sookeeje makko. Naam. Almaami Bubakar ukkini haa huunde jewti lutti. Naam. O maaki, keefu. Naam. Ibrahima Kukumba heƴata e juuɗe keefu. Naam. Ko nden ñande min haalan ma. Naam. Ɓe yehi ɓe mottondiri e yimɓe, ɓe uggini ɓe ɓanti. Naam. Ɓe ari ɓe noddi Alfa Malla o. Naam. Ɓe wi Alfa Malla o, Alfa Malla o maaki naam. Naam. Ɓe wi hollan men Almaami Bubakar mo Almaami Umar. Naam. Men wondi haa men fawi junngo amen e suudu Kaaba. Naam. Si men tippi hannde teppere amen e misiide Timbo. Naam. Meɗen taƴa hoore Alfa Yalaba men watta e sookeeje makko. Naam. Almaami Bubakar hayli sala mum on. Naam. O maaki ɗum keefu. O wi soppe Yaya ko goonga. Selle Yaya ko goonga, kono Yaya heƴata e juuɗe keefu. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. Naam. Ɓaa ɗo woni ɓe kono Almaami Bubakar o ko Fuusi ñaato mooɓu noon. Naam. Moggo ley suudu. Naam. Ko ɗon kanko Almaami Bubakar o mooɓi konu makko ngun. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. Ɓe lanni hakkunde yillaaɓe keefu, ɓe lanni mottondirde. Naam. On tuma min haalan ma, on tuma e Timbo kadi ɓe nani haa konu Almaami Paate ngun. Naam. Almaami Bubakar ngun e keefu. Naam. On tuma, naam, Almaami Paate yehi ka taalibaaɓe ɓen. Naam. O wi'i, mi naaduno on kalwa. Naam. Ko honno fewndorɗon e kalwa mon? Naam. On tuma ka taalibaaɓe ɓen ɓe yalti. Naam. Ɓe wi'i, huf, Almaami Paate, goonga e fenaande ko honno ɓuri? Naam. Wo ko goonga mi faalaa e junngo mon. Naam. Wo haa mi ronku nanngude Almaami Bubakar e wirde. Naam. Kala ka men waɗi mo o feƴƴoyay. Naam. Kala ka men waɗi mo o feƴƴoyay. Naam. Ko nden ñande kanko Almaami Paate o wi'i mo naam. Naam. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i Almaami Paate. Naam. Ɓe wi'i kono seedintinangol ma wondema meɗen anndi ko men anndi kon. Naam. Allaahu lanɗo on no anndini men ko men anndi kon. Naam. Jooni meɗen jooɗaade ka ngiru maa ɗo. Naam. Si men wirdike ɗo haa kele tewal goral yani hakkundeeji amen ɗo. Naam. Men nanngi ngal men tawi ko goral. Naam. Si Almaami Bubakar o hewtii ɗo. Naam. Ɗum a waaway mo an Almaami Paate. Naam. Si men wirdike ɗo haa kele tewal deyal yani hakkundeeji amen ɗo. Naam. Men nanngi ngal men tawi ngal ɗo ko deyal. Naam. Gelo haray ɗum ɗo no satti Almaami kele. Naam. Mo kala e maɓɓe, taalibaaɓe njeeɗiɗo. Naam. Mo kala e maɓɓe huuɓi ngeru ngun. Naam. Jogii kursi mum fewti Rabbu samaawaati wa maa fil ardi. Naam. Ɓe wirtoyi ɗon haa ka naafunku huloyaynoo ɗon. Naam. Kele tewal deyal iwoy ko iwata. Naam. Wi'i fuppu hakkundeeji maɓɓe. Naam. Ɓe nanngi ngal, ɓe tawi ngal ɗo ko deyal. Naam. On tuma taalibaaɓe ɓen ɓe dartiri. Naam. Mo kala hayli sala muɗum. Naam. Ɓe ukkini. Naam. Ɓe wi'i gele ɗum ɗo no satti gele. Naam. On tuma Almaami Paate o ari. Naam. O wi'i ngal kele tewal ɗo ko honno wi'i on? Naam. Ɓe wi'i ha, gele Almaami. Naam. Ngal ɗo ko deyal ni men tawi. Naam. On tuma Almaami Paate ɓanti. Naam. O wi'i kori min miɗo anndi ko e onon ɓe taalibaaɓe. Naam. Ko e tamtingol on mi woni. Naam. O wi'i ɓaa min miɗo fellitani hoore am. Naam. Teppere Almaami Bubakar e Timbo. Naam. E taƴugol lan leggal daande wonay gootum. Naam. O wi'i ko honno waɗi noon si mi yewti on kan? Naam. O wi'i min e Almaami Bubakar. Naam. Men haɓidi Sirabuge. Naam. Ko Almaami Bubakar fooli. Naam. Wo men haɓidi Jakabuge. Naam. Ko Almaami Bubakar fooli. Naam. Men haɓidi Bantannooji. Naam. Ko Almaami Bubakar fooli. Naam. Hawrondiri Awluɓe immike jogike Almaami Paate. Naam. Ɓe wi'i bari an sa wonti gawlo. Naam. Yeeso men men iwa ɓaawo ma. Naam. Wata askinir ni baaba gooto ma sikkay wondema ko a ñeeño. Naam. E ma sa hulti laamu ngu. Naam. Wattu ngu e junngo Fuuta Jaloo. Naam. O wi'i alaa mi hultaali. Naam. Ko a accin ni ko accinta Almaami Bubakar. Naam. On yehi nokkel kaari o fooli. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E taalibaaɓe ɓen tigi ɓaa ɓe ndaari ɓe tawi wondema Almaami Paate o ɗenƴitike. Naam. On tuma ɓe maaki. Naam. Jooni meɗen winndande ma ɗo naseele. Naam. Men jonne. Naam. E jooni loota koneeli ma ɗin fof an Almaami Paate. Naam. Ko honɗum woni waɗa on? Naam. E si woni ɓe hacciti Almaami Bubakar e konu mum no ara. Naam. Wata ɓe innay hino mo ari dey. Naam. Si ɓe wowli ɗum tun anndu konu ma ngun boni. Naam. Ɗum ɗon on tagaaɗo alaa. Naam. Accotooɗo Almaami Bubakar on ka innude hino mo ko kanko ni. Naam. On tagaaɗo alaa. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E ɓaa woni min haalan ma. Naam. Kanko Almaami Paate o golli ɗum. Naam. Ɓe nani hawa kabaaru Almaami Bubakar ngun e Keebu. Naam. Almaami Bubakar mooɓi konu mum ngun e Kunsi Ñaasi. Naam. On tuma ƴettooɓe kaafaaje mum e Keebu ƴetti. Naam. E piggaaje mum e dagaaje mum e ɓoggi mum. Naam. Ɓe ndaari ndimaagu. Naam. Ngu waywa ɓiraaɗam ɓe fanndi mo kanko Almaami Bubakar. Naam. O haɓɓi ngo. makko, haa ngu ɓuyta tatirde nder reedu makko. Naam. O tippa e baylo garanke foondi mo. Naam. O ƴeeŋi e hoore maama lappo. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Ceebuɓe e jaariɓe iwtiri mo, ɓe iwtiri ɓaawo makko kanko Almaami Bubakar. Naam. Himo taari meetelol makko. Naam. On tuma ko honto ɓe taƴiri e kaakiri ma. Naam. Min haalan ma ko Melita ɓe rewri. Naam. Kanko Almaami Bubakar. Naam. Haa hannde batte makko on e Melita. Naam. E Keebu. Naam. Ko ɗon kanko Almaami Bubakar on tuma o lumbiri e kaakiri ma. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, e balɗe 9, naam, ñande 10 on, naam, tawi min haalan ma o yalti e ndi Ceebu ndi. Naam. O naati e Fuuta Jaloo. Naam. On tuma kanko Almaami, naam, o yeƴƴiti konu makko ngun. Naam. O wi jooni non, naam, o wi wonaa ni wonɗen hewtirde ka Almaam Faati. Naam. O wi miɗo jogii lanndaade nenan piiji ɗiɗi. Naam. O wi si mi nanngoya baaba gootal on. O wi ko sabu mi lettike buruure. Naam. O wi ko ɓiɗɗo heɓo yo felu nene. Naam. Kanko Almaami Bubakar, naam, ɓaawo o hewti, naam, o ari kanko e konu makko ngun ɓe weeti wa ni e to. Naam. O ari o jooɗani yumma makko ka ndiyan hewtanta wuppo. Naam. O wi'i, "Neene, naam, mi arii ma lanndaade sa tampiniraano baaban heege." Naam. On tuma yumma makko maati. Naam. O wi'i, "Bakar, wata huɓɓinan." Naam. O wi'i, "Mi hulataa ma. Naam. Si Fuuta no ɗenƴi ma, naam, min jaariw mi ɗenƴaaki ma." Naam. O wi'i, "Wonaa ɗum mi lanndi ma, neene. Naam. Ko sa tampiniraano baaban heege, ko ɗum mi ar ma lanndaade." Naam. Yumma makko yeƴƴiti ɓaawo makko. Naam. O ndaari yillaaɓe Ceebu no weedi wa ni e to a waawataa anndude kattude muɗum, naam, o jooɗori. Naam. O inni wo Bakar, ko lanndiɗaa mi ɗo. Naam. Ko watta si miɗo yewte fii ɗum ɗo. Naam. Ko fii sabu ɓii koneeli maa ɗo. Naam. Yo ɓe wonan en seede. Naam. O wi an tun nun, min tun nun. Naam. Si a lanndike lan ɗum. Naam. O wi mi haalantaa ma. Naam. O wi miɗo anndi ko khalaqal mawta wal hayata. Naam. Mayde nden idaa tageede e ndii ngurndan. Naam. O wi warɗaa mi, miɗo saatii mayde. Naam. A waraa lan, miɗo saatii mayde. Naam. O wi mi haalataano lutti e enen ɓe ɗiɗi. Naam. Ko nden ñande yumma makko maati. Naam. O wi mi defanayno bamma ñiiri. Naam. E ko awluɓe ɓe. Naam. E jeliiɓe ɓen. Naam. E mokobaaɓe ɓen ko ɓe hawrata kon ka mbatirdu. Naam. O wi si ko fenaande. Naam. O mi won ma yewtidde kaa ɗo. Naam. Fii hiɗa jooɗi yeeso an ɗo. Naam. An e kaa kaafa ma. Naam. E ɗii koneeli ma. Naam. Ko tongata baaba gooto ma on taƴude ma leggal daande. Naam. Ko a tippude koyngal ma e timbo. Naam. Sinaa ɗum ko tongata taƴude leggal daande baaba gooto ma on ko a tippude koyngal ma e timbo. Naam. Almaami Bubakar wi mo naamu neene. Naam. O wi ɗiɗi. Naam. O wi mi defanayno bamma ñiiri. Naam. No wiyee kursi kiti. Naam. Maninkaaɓe ɓen ko kursi kiti wi. Naam. E fulɓe ɓe wi haɓɓirdi tuuba. Naam. O wi ɗo e jeliiɓe ɓen. Naam. E awluɓe ɓen ɓe arde bimbi. Naam. Ɓe findina bemma ka ɓe belogo maɓɓe. Naam. O okkora ɓe ko ɓe okkorta ɓe. Naam. Tawa o waɗi ɗum ɗon e fondo makko. Naam. So yalta o hiwrodira e jeliiɓe e awluɓe. Naam. O wi ko ɗum ɗon. Naam. Ko waɗata ɗum ɗon wona, o wi si ko fenaande no mi wonni haalirde ɗum ɗo. Naam. Fii hannde kanko imo e saare goonga. Naam. Enen hiɗen e saare fenaande. Naam. Ko tongata baaba gooto ma on taƴude ma leggal daande. Naam. Ko teppere ma e timbo. Naam. Sinaa ɗum ko tongata taƴude leggal daande baaba gooto ma on ko teppere ma e timbo. Naam. Almaami Bubakar wi ɗiɗi. Naam. O wi tati. Naam. O wi mi defanayno bamma. Naam. Ñiiri no wiyee kursi goo. Naam. O wi si jeliiɓe ɓen. Naam. E awluɓe ɓen. Naam. Ɓe arii ɓe hiirii mo haa woni jemma. Naam. Haray min anndi ko nafinoo kon ñalorma lannii ka teege. Naam. O wi hewtugol makko. Naam. Tawa e ndin ɗon mi bannii ɗum ɗon. Naam. O waɗa ka teege makko. Naam. O wi si o waalo. Naam. O wi si ko fenaande non. Naam. Fii kanko hannde mo e saare goonga. Naam. Enen hiɗen e saare fenaande. Naam. Mi won ma yewtidde fii ɗum ɗon. Naam. O wi ko tongata baaba gooto ma on taƴude ma leggal daande. Naam. Ko teppere ma e timbo. Naam. Sinaa ɗum ko tongata taƴude leggal daande baaba gooto ma on ko teppere ma e miside timbo. Naam. E Almaami Bubakar wi tati. Naam. O wi nayaɓum ɗum. Naam. O wi min jaariw. Naam. Mi heɓi duuɓi 75. Naam. O wi min haa hannde. Naam. Si taaneema Allah. Naam. Haa hannde mi honki koyngal am. Naam. Mi feƴƴi ɓaawo gorko janano. Naam. O wi ko tongata baaba gooto ma on taƴude ma leggal daande. Naam. Ko teppere ma e misiide timbo. Naam. O wi sinaa ɗum ko tongata taƴude leggal daande baaba gooto ma on ko teppere ma e misiide timbo. Naam. O wi ko honɗum waɗi? Naam. O wi si ngu puccu ma yani ɗo hannde. Naam. O wi min jaari si mi yawti ngu, ngu immoto. Naam. O wi min mi anndaa worɓe ɗiɗi sino Almaami Umar. Naam. O wi hay mo yi'uma jemma, naam, no anndi ko Almaami Umar nodduɗaa baaba. Naam. O wi on tuma yumma makko firti daɗirgol leppi, daɗorgol leppi. Naam. Himo daɗitinoo. Naam. O wi jaɓu ngol ɗo, e daɗitoɗaa. Naam. O wi ko ngol ɗo mi waɗi seede meɗen. Naam. Haa nanngo e artira hoore baaba gooto ma on e junngo am. Naam. Ko nden ñande, naam, kanko Almaami Bubakar o immi, naam, o yeƴƴiti yillaaɓe Keebu ɓen. Naam. O wi o yi'ii ko neene am waɗi. Naam. O nanii ko neene am maaki. Naam. O wi awa mahin. Naam. O wi ko ɓiɗɗo heɓo yo felu neene. Naam. Ko nden ñande, naam, ɓaa woni kanko Almaami Bubakar Biro, naam, o fokkiti, naam, min haala ma o yi'a hakkunde Nuusi, naam, e Maaliki Si, naam, e Buubu Si, naam, e Baaya Si, naam, hakkundeeji maɓɓe, naam, min haala ma e woni jooni ɓee no loowi habbii mo kanko Almaami Bubakar. Naam. Ɓaa woni kanko Almaami Bubakar e koneeli makko o yaltiti. Naam. E a yonnoto e maccuɗo gooto e konu Almaami Faati ngun hiɓe ino e maɓɓe. Naam. On tuma on no loowunoo ndi kolli jeenay. Naam. Ko on wonnoo yeeso konu Almaami Faati ngun. Naam. No hacconno Almaami Bubakar e konu mun no yaltita. Naam. O wi'a he, a Fuuta, hino mo dey, o yaltiti, hino mo ka o arata. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Awa ka sappinoo Almaami Bubakar ɗon. Naam. Almaami Bubakar kadi sappitii mo ɗon. Naam. O wi'i rewtiraa ɗon maccuɗo. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Maccuɗo o ƴetti finkaari ndin fawi ka balaaje makko. Naam. Ka o jogginoo ɗon haa hannde goɗɗo fenaani fii makko. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. Hakkunde Nuusi e Maaliki Si. Naam. Hakkundeeji maɓɓe woni yara ayni. Naam. Woni tiinde e taasande. Naam. Ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu. Naam. Hakkunde Nuusi e Maaliki Si e Buubu Si e Baaya Si. Naam. E yillaaɓe keebuɓe. Naam. Iwi e puɗal naange. Naam. Heɓɓe e mutal naange. Naam. Hakkunde yillaaɓe ɓen. Naam. E seediyaaɓe Timbo ɓen hiɓe gerdude. Naam. Allah okki yillaaɓe keebuɓe ɓen poolal ɓe pooli. Naam. Ɓe lanƴi konu Almaami Faate ngun. Naam. Ɓaa woni ɓe lancii ngu. Naam. Almaami Bubakar ukki e hakkunde koneeli ɗin. Naam. Himo inna hollee lan Paate. Naam. Honto Paate woni? Naam. Paate taarata min Bubakar miɗo wuuri. Naam. Hollee lan Paate. Naam. Honto Paate woni? Naam. Paate taarata min Bubakar miɗo wuuri. Ɗum no yawtude konngol makko ngol no yawtude koneeli ɗin fof. Naam. Haa wondema, naam, tawi Almaami Paate no toodi. Naam. Kanko e gawlo makko, puccu makko ngun no ñaama ɗa. Naam. E o nani ko himo nande ko Almaami Bubakar woni gollude kon. Naam. E hakkunde koneeli ɗin. Naam. Ko woni haalde innde makko nden kon. Naam. Haa gite maɓɓe ɗe woni yara ayni. Naam. Haa gite maɓɓe ɗe yoori nayi. Naam. Almaami Paate tawi wondema ko Almaami Bubakar tigi ni. Naam. Almaami Bubakar tawi wondema hino Almaami Paate ka o tooli. Naam. Almaami Paate tippe e baylo. Naam. Garanke poori mo jooɗi e hoore Maama Labbo. Naam. O bii puccu makko ngun jande. Naam. O dogi. Naam. On tuma min haalan ma Almaami Bubakar watti e batte. Naam. Sa yii metteli ɗi no hucci. Naam. A sikkay nde dolle kewe ronda no yaha. Naam. Himo inna liɓu Paate. Naam. A jeyaa Fuuta ko min jeyi. Naam. Ko woni halɓude ɗum ko ɓaawo Almaami Paate boniino hakkil Almaami Paate. Naam. Haa Almaami Paate jili meetelol ngol joori e leydi. Naam. Almaami Bubakar kuufi meetelol ngol fawi ka balaaje makko. Naam. O yehi haa o nangi mo. Naam. Junngo e junngo. Naam. Ɓaa o nangi mo. Naam. O ndaari mo haa huunde juuti lutti. Naam. O wi'i Paate. Naam. O wi'i bi jaahiril Mustafa neenan no ɓuri neene ma Paate. Naam. E ko nden ñande. Naam. Kanko Almaami Bubakar. Naam. O ndaari ɓaawo makko. Naam. O yi'aali gooto no ara. Naam. O ndaari yeeso makko. Naam. O yi'aali gooto no ton. Naam. E o ukkini, o holli Almaami Paate. Naam. O wi'i Almaami Paate, Almaami Paate wi'i mo naam. Naam. O wi'i mi haalane ɗo piiji ɗiɗi. Naam. Tawa eɗa waawi wuurde ndi ɗin piiji. Naam. Mi ronku ma warde. Naam. Sa a waawataa. Naam. Mi ido Allah e balɗe ma. Naam. O wi'i go'o. Naam. O wi'i min Bubakar mi jaari. Naam. Mi ɓorno doleke am. Naam. E hakkunde diiwaanu Konon to Fuuta Jaloo. Naam. Hara yiiɗo mo o annditay mo ka daande ma. Naam. Haa o fuɗɗo ƴakkaade. Naam. Mi ɓorto mo min na ya jaɓu lannita. Naam. Tawa eɗa waawi wuurde e nder ɗan ngurndan. Naam. Mi ronku ma warde an Almaami Paate. Naam. Si a waawataa mi ido Allah e balɗe ma. Naam. Almaami Paate wi'i mo naam. Naam. O wi'i ɗiɗi. Naam. O wi'i min e koneeli am. Naam. Min jooɗo min ñaama. Naam. Haa lutta ɓikkun ɗin haray ɗa jooɗi ka ley jimbe. Naam. Si mi gayni ñaamude. Naam. Mi wi'a ma Paate wi'a naam. Ar ƴetta ɓe min ndi ɓikkun ɗo ɓirtanaa mi. Naam. Mooɓita miranji ɗin kam mi woni ɗon. Naam. Tawa eɗa waawi wuurde e nder ɗan ngurndan. Naam. Mi ronku ma warde. Naam. Si a waawataa mi ido Allah e balɗe ma. Naam. On tuma Almaami Paate ubbini haa huunde juuti lutti o ndaari Almaami Bubakar. O maaki mi nani Almaami. Naam. O wi'i kono haa mi yiida e gawlo am. Naam. Hari on tuma dimo mara konngol e ɓaawo ñeeño mum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. O ari o yiidi e farbaajo makko on kanko Almaami Paate. Naam. O noddi Farba. Naam. O wi'i Farba, Farba wi'i mo naam. Naam. O wi'i hanki nun. Naam. O wi'i hari ko enen jeyi Timbo. Naam. O wi'i hannde Timbo jaɓaama e junngo men, ko honno wiiɗaa Farba? Naam. Ko nden ñande farbaajo on ɓanti. Naam. O wi'i a bari an. O wi'i wata seytin. Naam. O wi'i debbo e laamu ko kafu. Naam. O wi'i ko ko jaaɓondirte bari. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E kanko Almaami. Naam. E o holli farbaajo makko on. Naam. O wi'i kono wonaa ɗum fof aani min mi Farba. Naam. O wi'i Almaami Bubakar no yewtimi ɗo. Piiji ɗiɗi. Naam. O wi'i go'o o ɓorno doleke makko. Naam. Fuuta Jaloo fof yi'a mo ka daande. Naam. Haa o fuɗɗo ƴakkaade o ɓorto mo inna mi jaɓa mi lannita. Naam. Taa miɗo waawi wuurde e nder ɗum o ronkan mi warde. Naam. Maa ɗum kanko e koneeli makko. Naam. Ɓe jooɗoo ɓe ñaama. Naam. Haa lutta ɓirtun ɗin o noddan mi o inna mi jaɓu ndi ɓirtun ɗo mi ɓirta. Naam. Taa miɗo waawi wuurde e nder ɗum. Naam. O ronkan mi warde. Naam. Mi waawataa o ito Allah e balɗe am. Naam. E on tuma Farba ɓanti o inni eyyo Bari an noon ko honɗum jaabinoɗaa Almaam Faati, Almaam Bubakar on tuma? Naam. O wi'i a Farba. O wi'i hiɗa anndi mi maraa konngol e ɓaawo ma. Naam. O wi'i awa yaa yeetoɗaa Bubakar mo jaari wa sali. Naam. Ko mayde nden weeɓan ma di a waɗde ko wi'i kon Bari. Naam. Ko nden ñande mum. Naam. E kanko Almaam Faati o yehi haa e dambugal Almaam Bubakar. Naam. O wi'i Almaami. Naam. O wi'i mi sali ko wiiɗaa mi kon. Naam. O wi'i ko mayde nden weeɓani mi di ko wiiɗaa mi kon. Naam. Ko nden ñande Almaam Bubakar o wi'i maccuɓe naɓee mo ka hurgo. Naam. Ko nden ñande ɓe naɓi kanko Almaam Faati ka hurgo. Naam. E seydiyanke fof ko on tun wallinaa o hirda ɓiraaɗan kencal leydi e cikki e leydi. Naam. Ɓaa woni maccuɓe ɓen hirsii mo. Naam. Ko ɓiraaɗan kencal cikki e leydi. Naam. E on tuma ɓe ƴetti, ɓe taƴi sala makko on. Naam. Ɓe ari ɓe jooɗi e sookeeji Almaam Bubakar. Naam. On tuma Almaam Bubakar. Naam. E o wi'i noddanee lan farbaajo makko. Naam. Ɓe noddi farba makko. Naam. Tawi Almaam Bubakar maaki, Farba. Naam. Wo mo hollii ma njaatigi ma hannde a annditay. Naam. Farba wi'i, eyyo Pullo. O wi'i wonno si mi yi'ii njaatigi am. Naam. O wi'i mi annditay mo. Naam. Wo naɓee Farba ka hurgo. Naam. O yi'a njaatigi makko, mi anndina mo wonde ma neene no ɓuri neene makko. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Ɓe naɓi Farba ka hurgo. Naam. Farba yi'i ɓalli tun no waali. Naam. O annditi Almaam Faati. Naam. Kono o jaɓaali haalude. Naam. Farba no faalaa yewtude Almaam Bubakar. Naam. Kono o heɓaali no yewtira mo. Naam. On tuma ɓaawo Farba arti. Naam. O wi'i Farba a annditi njaatigi ma? Naam. Farba wi'i alaa mi annditaali njaatigi am. Naam. O wi'i ko honɗum annditirta njaatigi ma? Naam. Ko nden ñande on tuma Farba dari e hoore koyɗe mum. Naam. O noddi alaa gaynaako, Jaaturo Atumaani ma Samba Defa Remata Ali Jool Burama. Naam. Kamarel Caakaani Subbande Sala Gaari Jinge e Bomɓe. Naam. O wi'i ɗa anndi ko a taa Nuusi e Maaliki Si. Naam. Nuusi ko ɓe Almaami Sori. Naam. Baye Si ko ɓe Baademba. Naam. O taanu Foodu e Seydi, o Foodu e Seydi. Naam. O wi'i an Almaam Bubakar. Naam. Hiɗa anndi o wugganino Jammo Sila tigi. Naam. Ka hoore Bello Kalansaare. Naam. Ɓittondirɗo e balɗe, ɓittondirɗo e makko balɗe 33. Naam. Kanko Almaam Paate o foolu ma. Naam. O taƴi hoore makko o darni diina. Naam. Wugganɗo maama.